الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ko min musidɗo mon Adama Diouf salminta on ina on juuro ina on yarlo ina on yaafo ina on ñaago jarloɗon mo jaafoɗon mo hande noon vraiment garmi tan ko yewtude he ceernam kawam fofam moma yar moma yiir moma jangal moma yóbbu neegu góor fa tabarakallahu kon on ina waɗɗi he am siftorde mbo kala ɗo tolnini ina waɗɗi he am ñaganade mo beela Allah ina welto he mission makko e dow aduna beela Allah ina mbo waɗana place une place de choix e sera nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on kawam noon ina wiye El Hadji Mouhamadou Ba ibn Ahmad Kaba Ba e Ajaratu Mariam Bal o ari he aduna vers les années 1932 o yalti aduna le 30 mars 2004 vraiment fa tabarakallahu ahsanul khaliqin enen mbawi haal he gurdam makko par ce que waɗi ko taweɗen hen surtout noon prise makko de service ko ha hono wite nde o yaltata nde aduna waɗi ko taweɗen hen waɗi ko ciftorɗen he ko taweɗen ko donc ɗum taki hande miɗo hen wawi haalde ko jolfo wita ko noon jamanoji lëndëm te lëndëna bu jamono lëndëmee te lënd nag dafay jaadu ñu delluwaat ci suñuy enseignement si enseignement yi fi mag ñi bàyyi enen noon so en mbi mag ñi rek kaba kam enen jogi mag ɓe gandanɗuma hoore maɗa ala ko ñeehɗen ɗo gonguel fa tabarakallahu donc kanko woni ceernam kanko jangini kam ba te ba simmimara ba ko jomen gande ɗe kaali ko hen ina laaɓi wiyama alquranul karim fof ina he suratul fatiha fof ina he nder bismillahir rahmanir rahim fof ina he nder ba noon wonko soppe am goɗɗo haali ko hen Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba un tasirun tanaqqulan wa bi sayriha waladat khututa mushayyidil bunyani fa tabarakallahu ahsanul khaliqin hande ko on ceernam jewtatni vraiment ƴettudemo noon relation makko hakkude makko he famille o relation makko hakkude makko he village o relation makko hakkude makko he sukaɓe ɓe vraiment he fannuji ɗi foof soko to wallu famille o ne'i vraiment ko wiyete ko ci kepparu magni la yaro he less babiraɓe makko o ne'i to ko mama Alpha Abdoulaye en to ko vraiment mama Samba Salli en to ko vraiment mam Bouba Kadiara en to ko Alaji Abdoul Qadir Li en vraiment o ne'i he keppar mabɓe o ne'i neddi ganduɗuma hoore maɗa bamma ko jangguinimo alquranul karim ha o mokkili o ittimbo o tottimbo kaw makko mama Debel ina ɓuuri andirede Amadou Bal on jangguinimo shariatul muhammadiya itti ɓiɗɗo makko resnibo o dañi wollore mo ganduɗuma hoorema he Alaji Abdoul Qadir Li on ne itti ɓiɗɗo makko resnibo donc noon ɗum ɗon foof ko signuji ganduɗuma hoorema ina wayno wonko o paranteno vraiment héritage mawɓe ɓe o ƴettimbo noon kam o jaggimbo he junggo makko o waɗimbo dohal vraiment par ce que won yakar baɗanoɗo e makko te o waɗani décevoir on yakar kanko woni synthèse ɓen mawɓe vraiment on temps jamanu kaba babira e makko ɓen ɗon yadunoɓe he leer joguinoɓe leer vraiment o woni synthèse mabɓe o roni ɓe o waɗi ɓe représenté te o waɗi ɓe représenté de la manière la plus digne qui soit vraiment hay goto wambo joofu feɗendu wonde o waɗi nakasudul noon wonde o waɗi ko Allah welaka walla goɗɗum neɗɗo noon wona wawa won parfait unanimité hay Allah okkani ɗum hoore muɗum donc on o jangini kam o andini kam o jibinama kaba o mawni kaba o liggima kaba o dañi kaba o huɓɓi duɗal kaba vraiment hakkude makko he jinnaɓe makko o itti ba makko o nawi makka ba makko arti o itti yey makko o nawi makka yey makko arti o ƴetti jawdi makko o yehi makka o arti donc ɗum ɗon noon vraiment ina saɗi bawɓe ɗum ɗum ɗon woni barke ɗum ɗon woni vraiment o waɗi ɗum fof noon koye isnillah
vraiment te ɗum ɗon fof o yaltani kaba o meeɗa yaltu kaba o lartoye gandal o meeɗa yaltu kaba o lartoye jawdi fof makko koye kaba o dañi ɗum Allah arsukinimo ɗum ɗon Allah okkimbo vraiment aussi on ɗon fasa on ɗon himme aussi pour won hollude on tan neɗɗo ko yitte kala ko mbaɗɗa yitte tan Allah inama hen wawi ɗumen par ce que hande enen fof mo kala e menen ina yiɗi ƴettu bamum nawa makka ina yiɗi ƴettu yeymmum nawa makka ina yiɗi nawde woɗɓe he woɗɓe makka ta koye jawdi mum labdi nawetaɓe makka ko Allah noon hoddirta Allah hoddiranimo kanko donc fa tabarakallahu ahsanul khaliqin donc gonɗon sengo kam o waɗi wacco vraiment e famille makko o huufi yey makko o huufi bam makko vraiment machallah fa tabarakallah donc ɗum ko wallu famille o huufi vraiment sukaɓe ɓe makko o huufi taniraɓe makko o huufi baɗiraɓe makko Allah rokkunombo daraja mo gandanɗuma hoorema o yeehi ha o natti heɓtin ɓiɗɗo makko hembo wona ɓiɗɗo makko donc fof kala mbo o yii tan o jaggiri ko jabon makko jeeɗa par ce que ko gardinannoɗo ombo ardino saare kanko waɗi jabote fof te vraiment o waɗi ɗum dohal voilà ɗon ne ko fa tabarakallahu par ce que ɗum kam wona neɗɗo kala Allah rokki ɗum hakkude makko he village o vraiment sa laari hande kala point baɗɗo essentiel he village he un point de développement nayi nawa village o yeeso kaw ardima hen itti jawdi mum waɗi hen fadani hen garɗo fadani hen mbo arani mbo ari tawta mbo hen mbo arani taw aussi tawat mbo hen tan woni forage o woni école o woni case de santé o kala ko wiyana nawa kaba yeeso tan kaw waɗi hen jungo makko waɗi hen jawdi makko waɗi hen himme makko waɗi hen volonté makko ƴetti ɓorni paɗe makko yeehi hen vraiment ha to Gammo Sharif vraiment kala ko ɗumen ko dohata e saare tan kanko kam mboto nder te kanko ardi hen te kanko ardinta hen jawdi makko ne donc ɗum ɗon koko yimɓe cetti par ce que koko yimɓe tawa wona komin cintana koko min tawa donc ɗon wama shahidna illa bima allimna donc min ceerota ko komin ganda donc komin tawa ko komin jii ko vraiment komin cetti ko ɗum min cettoto hande ko ɗum min kalata donc wona wiya wi hay goto wiyani min koko min cetti koko min tawa ko ɗum min kalata donc gonɗon sengo woni wallu makko he village he artira en noon hande le rôle de la responsabilité prise de responsabilité hande so foti par ce que en dañi hono wiyete woni prise de responsabilité so foti ƴetto so o ƴetta responsabilité makko ha ɗum timma avec courage avec un sens du devoir avec courage avec un sens du devoir o laarani hen tikkuɗo o laarani hen beltiɗo o laarani hen poɓɓanɗo mbo o laarani hen jaaduɗo e makko o laarani hen mbo yaadani e makko par ce que ko Allah o ardini par ce que ko tawhid par ce que ko watta ko fof ko guir Allah par ce que ko watta ko fof wona guir makko par ce que ko watta ko fof wona guir inde nde o dañi hen o lartani inde o meeɗa tappu ɓernde o meeɗa wi ko min o meeɗa bakko o meeɗa hawto o meeɗa vraiment wat ko gandanɗuma hoore maɗa so haali ɗum tan yimɓe mbaɗan ko jeppi donc fa tabarakallahu on ɗon noon enen mbawi to hono wiyete ko ardinɓe ɓe bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin saqfuna kaf ha ya ayn sad kifayatuna ha mim ayn sin qaf himayatuna waaw ko heɓen o jeeya donc vraiment ɗon kam alhamdoulillahi rabbil alamin enen hen belti enen mbaɗa dello jukkal he on ɗon wallu ɗum ɗon noon sa laari on ɗon fannne ɗum ko hakkude makko aussi he village he rôle makko hono wiyete de leader e nder village he volet social o kam ɗon kam wahi noppi ɗon kam haalaga bom koɗo garɗo fof o ƴetta o nanna galle makko dañɗo probléme fof ara o tottuma o suurma o walluma ɗum kam yimɓe fof no ɗum cetti ɗum volet social o kam mi jarani bom ko miɗo hen ɗumenna par ce que ko sutura o waɗiranno hay goto yiɗa anda donc ɗum mbaɗen ɗum sutura tan Allah suurimbo hen Allah waɗanimo ɗum sutura mbaɗanimo ɗum sutura tan ha aduna makko ha aduna tukkila wallu hakkude makko hele tout petit minen nde min gondi e sukaɓe so a yahanno Kaolack o arta mburuji ɗi kunte mburu taƴe min ƴetta min cuwa he diwlin makko minen ƴakka vraiment o waɗi min ar ɗum ɗon fof hollirta o susni min hoore makko o wowni min hoore makko subaka fof o itta paquet aji biscuit o waɗa min seddale ɗum ɗon sa woni suka bon peut-être c'est rien c'est peut-être naturel à la limite mais ça mawni avec le recul ganda ndekete
ɗumen ɗo ko he needi ɗum jeeya, ɗumen ɗo ko he tarbiya ɗum jeeya, ɗumen ɗo vraiment ko he janginde suka aduna ɗum jeeya, ɗumen ɗo ko he susnude suka hoore mum jeeya. Par ce que quand même ko leader il était pas n'importe qui, il était vraiment pas n'importe qui. Donc ɗum so leader inama ɗum waɗana un leader religieux, un leader social, un leader de développement, acteur de développement, kanko fof o hawrini ko c'est un leader accompli, c'est un leader accompli, mais vraiment sur tous les plans ngara he saare ma tawa ɗon saare ma neɗɗo ina ɗumen waɗa vraiment ɗon ko gacce ngalama tan wiyete. Donc ɗum so neɗɗo waɗani ɗum sukaɓe, susni hoore mum sukaɓe, wowni hoore mum sukaɓe, te suka suka noon janggo e jaam kañum waɗita diriger aduna. ɗum taki vraiment sa mawni a andat ndekete o ko waɗanannoma ko ɗum ko c'est quelque chose, c'est un trésor inestimable. jagga hen anne mbawa fewju feere ko waɗanma ko mbaɗa ɗum perpétuer he sukaɓe ɓe gonduɗa ɓe. ɗum ko hakkude makko he vraiment les tout petits. fit makko noon kam ɗo nattuɗa ɗum fof ɗum wirtima ɗon, ɗo nattuɗa ɗum fof ɗum wirtima ɗon. soko haalgol ngir Allah ari o hulani o haala ɗum, mbo tikkani mbo an andi, mbo weltanimo ne aussi o laarani beltaniɗo mbo yaadi he makko o laarani jarduɗo he makko, mbo foɓɓani mbo o laarani poɓɓanɗo mbo, mbo yaadani he makko ne an andi. Voilà, ɗum kam ɗum woni courage makko o vraiment ɗum ɗon ne koko jari wadde roy, son courage, son sens de la responsabilité, son sens du devoir aussi vis-à-vis de sa famille, de son village, de ses frères et sœurs, de ses vraiment de ses amis, de son entourage, de tout en fait. ɗum ɗon koko jari royde ɗon. O waɗi ɗon sammo, o waɗi sammo diine makko, vraiment o waɗi sammo aduna makko, o waɗi sammo hakkude makko he famille makko, o waɗi sammo hakkude makko he village makko, hoddiɓe makko, o waɗi sammo hakkude makko he sukaɓe he. Donc vraiment enen mbo mbawi settano gumgol makko Allah, vraiment ko neɗɗo gumɗo Allah. Hutbaji makko ko ɓurmi hen siftorde hande woni vraiment ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. ngol kongol tout le temps o waɗanta ngol répété, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. tout le temps o waɗanta ɗum répété. somi juumi noon onon anduɓe ɓe jaafoɗe kam waɗi on autorisé caggi toon kam, par ce que ko alquranul karim haale tan, kala ko kalmi hen ko wona noon tan tat ko min yakki. donc te alquran kam koko laaɓi tos na leeri. donc ngol kongol ko mbiyannomi eɗen ngol ciftori tout le temps, ngol waɗatno raisonné chaque vendredi, ngol waɗatno raisonné e nder ɗumennaji meɗen. walla moɗon wiya ɓayjid, moɗon wiya ɓayjid, mbo siftina lewru korka mbo waɗa tafsir alquranul karim. vraiment kala ɗo neɗɗo hettata neɗɗo tan, ɗo kala ɗo neɗɗo wawi wallir neɗɗo tan kaw hetti min ɗon, kaw hetti ɗon saare nde. kala ɗo neɗɗo ɗon dirigeant leader hettirta yimɓe muɗum, kaw hetti ɗon saare nde. ɗum kam koko wona wiyawi koko min tawa. donc ɗon kam sa yeehi he suratul anfal vraiment innamal mu'minuna alladhina idha dhukira allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. o wima noon ɓen noon alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. ɓen sa jeeyama e mabɓe noon Allah wima ulaika humul mu'minuna haqqa, ko ɓen de goni gonɗinɓe, ko ɓen de goni nunɗuɓe, ko ɓen de goni moƴƴuɓe, ko ɓen de goni ɗoftiɓe, ko ɓen de goni gumɓe Allah. ɓen noon o wima kala nde bokkuɗa he ɓen ɗon o wi lahum darajatun. darajat ɗo kam enen mbo cetti he kaw. Allah ɓamtimbo, o ɓamtani hoore makko, Allah ɓamtimbo. Allah yekkitimbo, o yekkitani hoore makko. kala mbo andi kaw ko humilité andi mbo, ko wadde suufel hoore makko andiri mbo vraiment. donc on darajat lahum darajatun inda rabbihim, on kam enen mbo cetti ɗo sera jomirawo makko. wo maghfiratun, on enen mbo ñagano beela Allah ina mbo yurme, beela Allah ina mbo yaafo, beela Allah ina mbo suɓano place de choix he sera nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wo rizqun karim, on ne eɗen mbo cetti par ce que ko taweɗen ko he gurdam makko Allah arsuganimo arsugue mo gandanɗuma hoore maɗa. ombo wawi wallu kala julɗo gonɗo he tolof tolof, ombo wawi wallu kala jurɗo garɗo wullitimo sohlaji muɗum. on wo rizqun karim noon enen mo mbawi settade. donc wo maghfiratun o miɗo on ñaago
bo ñagano ɗon bo beela Allah ina mbo yurmo beela Allah ina mbo yaafo beela Allah ina mbo vraiment jaɓɓo e aljannaji ɓurɗi to e aljannaji beela Allah ina mbo taƴana place de choix une place de choix auprès de Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc vraiment ɗon kam donc on ɗon aye mbo kalannomi vraiment woni ɗo Allah haalata ɗo affaire ɗumenin gonɗinɓe ɓe innamal mu'minuna allazina o wima vraiment gumɓe ɓe Allah dëgg isa zukirallahu wajilat qulubuhum ɓen dey kala ɗo ɓe nani inde Allah kala ɗo ɓe nani alquranul karim ɗum waɗat hunde he ɓerɗe maɓɓe ɗum ruttinat ɓe to Allah ɗum ɓeydat gumgol maɓɓe wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun donc dal manam kala ɗo ɓe nani alquranul karim woni ko kamɓe ñangata ɗum woni ko goɗɗo jangata ɗum woni ko goɗɗo haalata ɗum kala ɗo ɓe nani ɗum waɗat augmenté gumgol maɓɓe Allah te kaw noon min kam ko gandumi ko he makko ko wuɗɗimi ko ciftore gurdam makko ko hano o yaltirta ni aduna kala ɗo jimomi tan so weeti somi yiɗimo miɗo yanana foi makko woni manam nunɗal makko woni gumgol Allah makko ɓeydima ɗum ko min kam miɗo ɗum wawi setto he makko donc ɓen ɗon noon o wima allazina yuqimuna salata woni ñiɓɓe ɓe he julde wo mimma razaqnahum yunfiqun Allah wima ko ɓe ganduɗuma hoorema ko mbaɗanɓe ko arsuke ko garsuɗinɓe ko heko laaɓi ɓe ƴettat ɗum ɓe mbaɗa ɗum dépensé e ko gandanɗuma hoore maɗa Allah na ɗum yiɗi ɓe totta ɗum hono wiyete miskinaɓe ɓe totta ɗum jirimaji ɓe totta ɗum ɓe ngala ɓe mballa ɓe mbaɗa dépensé ta ko Allah tan taki te ɗum ne miɗa ɗum wawi settade he kaw enen ɗum mbawi settade he kaw donc ɓen ɗon noon ko ɗum taki Allah wima noon ɓeɗo ulaika humul mu'minuna haqqa ko ɓeɗo goni julɓe ko ɓeɗo goni gonɗinɓe ko ɓeɗo goni nunɗuɓe ko ɓeɗo goni moƴƴuɓe ko ɓeɗo goni ɗoftiɓe ko ɓeɗo goni rewɓe Allah après noon ko wima lahum darajatun ɓen ɗon noon vraiment mi ɓamtiɓe inde rabbihim e seram vraiment wo mahfiratun yaafuya ina ɓe wodani wo risqun karim aussi hono wiyete vraiment une dotation généreuse ganduma hoore maɗa ko arsugue jaƴɗo ko on ɗon aye ɗumen nannomi donc en kaali he vraiment nunɗal makko joni noon enen gara hono wiyete enen gara surtout aussi ɓeyden hen nunɗal hene woni desde ɗe kala mbo andi kaw hande na andi saare nde wona saare nde tan yimɓe hewɓe aux alentours ko kanko ɓe desnatno haalis sa ari noon a addi haalis ma on konti o ƴetti mbus o haɓɓi o waɗi o windi kayit o waɗi hen nder mbus e inde maɗa on mbus sa ari soko 1990 sa arti 2000 ko on tawtata ɗon on mbus tawtata ɗon ko ɗum de woni nunɗal degge wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka ɗum ɗon noon sa resniɓe mbuɗu sokay soko duuɓi temedere gartoɗa ko ngun mbuɗu tawtata ɗum ko ɗum de woni nunɗal degge ko ɗum de woni ko ganduma hoorema hono wiyete ko saɗi ko he o jamanu ko ɗum de woni ko yimɓe foof dartata ɗum ɗon okkimo noon darajatu as-sadiqul amin as-sadiqu ko gonɗinɗo al amin ko koolaɗo al amin ko kolniɗo al amin vraiment ko nunɗuɗo al amin kala ko jiɗɗon foof eko moƴƴi tan nanne ɗum to nder as-sadiqul amin vraiment donc vraiment on kawam ko fierté on ceernam mbiyanmi wom ko fierté he am ko fierté he kabanaɓe sa dañi neɗɗo baɗo noon kala fannu mo garɗa tan o darima hen fannu aduna o darima hen par ce que o wonano tan ceerno ni hen tan ɓorno gara mbubbu tan he kurus tan ina fada tan talibaji ina totte hadiya ina ɗuminna o ƴettatano bon hadiya ko kanko okkiratno donc voilà soko wallu aduna foti o immo o daro soko wallu Allah foti o immo o daro soko wallu famille foti o immo o daro kala ko ɓamtata saare nde yeeso o immo o daro donc vraiment c'est un dirigeant accompli c'est un leader accompli de tous les côtés il est certes pas unanime par ce que unanimité hay Allah okkani ɗum hoore makko il est certes pas parfait par ce que perfection ko nelaɗo Allah tan sallallahu alayhi wa sallam okkamo kono noon kam wax degg yalla o ɗoftima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ɗoftima Allah sallallahu alayhi enfin Allah subhanahu wa ta'ala donc woman yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'a was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa nden noon enen jakori degge hande mbo sera nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko yo bamma ko Ahmad Kababa kanko yo babira en makko ɓe kalmiɓe ɗo ɓe o neyi ɓe keppar maɓɓe kanko yo vraiment kala moƴƴo kala julɗo kala gonɗinɗo ardiɗo mbo yo ɓe o ardi foof vraiment enen ɓe ɗum ñagano Allah hande ko ɗum mbinomi mi arat mi haala e kawam
ceernam vraiment aduna e lakara ceernam vraiment o andini kam o jangini kam o ne'i kam o halfi kam o nawi kam suudu gorko ko ala ko heddori kam vraiment ala ko heddori kam donc ko mbiyanmi ko tan hana nden hanti ko ya seyidi ya seyidi ya seyidi jazaka rabbuka an banil awtani donc ɗon kam ko mbawɗen tan vraiment fa tabarakallahu ko ñaganade mbo degg Allah ina mbo yurme ko ñaganade mbo degg Allah ina mbo yaafo ko ñaganade mbo degg Allah ina mbo yoɓa golle makko rewra ɗum e yurmede makko bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ko ɗum mbinomi hande vraiment mi arat mi yewtude he moɗon mi wara ɗum partager he moɗon parce que c'est quelque chose qui me tient à cœur pour hollude on ne vraiment mo waɗi fier he makko parce que la consécration aussi ari ɗon kam ko min ça peut être subjectif parce que ko min tan he Allah tawa ala goɗɗo tawaɗo mi leeli jiimi Seyyid Cheikh Ahmed Tijani Al-Sharif Il-Fatimi en 2003 taw miɗo waɗa seconde o wi kam yawi kawma wota o huul fof makko moƴƴi en 2003 c'était 2004 kaw yehi kaw yalti aduna donc min miɗo wawi hande miɗo dañi cer he makko te hande ɗum ne aussi avec le recul mi faami ngol koyɗol ko ngol firti woni Cheikh Ahmed Tijani Al-Sharif Il-Fatimi jaɓani kaw Alhaji Mouhamadou Ba taalibe yagal makko he nder lawol Cheikh Ahmed Tijani donc ɗum ɗon noon hande kala joguiɗo kurus ina wirde salatul fatiha ko ɗum ñagoto Allah parce que ndende hono wiyete mawɓe ɓe gari to cheikh ina mo ñaago ɓe mbimo hono wiyete ñaganomin min gona he siratal mustaqim o wiɓe al istiqamatu fi hadha al waqti gayri mumkinin manam wonde peewal he oɗo jamanu wonde siratal mustaqim e oɗo jamanu mi anda sono wawi wonde kono wonata ko weeɓi donc o wiɓe ko hono wiyete priorité he moɗon woni ñagoɗon ko wiyete ko qabul woni battane moƴƴe kaw Allah rokkimo battane moƴƴe par ce que he ngol à travers ngol koyɗol min kam miɗo yanana o dañi battane moƴƴe par ce que Cheikh Ahmed Tijani jaɓanimo taalibe yagal makko e lawol cheikh à travers min yiidembo he nder koyɗol he minne miɗo hen ɗum ko ɗum fierté he amam ko ɗum ndam he amam ko ɗum sag he amam minne miɗo on ñagano ɗum kam beela Cheikh Ahmed Tijani ina kam jaɓana taalibe yagalam e nder lawol makko donc ko mbiyanmi ko tan ko Serigne Cheikh wino ko tan vraiment famdud yadan min ha ilayya tafaddulan wardud biha wajdan bila husban. Donc ñagano ɗe kam ɗum minne cheikh nokkana kam ha heewa girano kam ha heewa yuppana kam ha heewa yuppana ɗum kala talibe Cheikh Ahmed Tijani. Yo Allah waɗan en jaam, yo Allah ren vraiment famille kaw, yo Allah aynu famille kaw, yo Allah waɗan ɓe kisal, Allah waɗan ɓe taysir, Allah waɗan ɓe tawfiq, Allah waɗan ɓe uddital, Allah waɗan ɓe yaajende, Allah waɗan ɓe sutura aduna e lakara, Allah ayna ɓe aduna e lakara bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On jarama jef waay, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.